waktuji nogas e ɗiɗi tenggurengu joni ɗo e nder dongre Europe tawi ko waktuji nogas joni toon to Fouta Toro to Fouta Djalon Fouta Masina mo adama ko waktuji nogas ɗiɗi mbiyen kore kippe ɗo e nder dongre Europe. tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yetaɓe funnague e hirnague sahale ɓaleri on calminama on jettama kadi on jarama on jurama on bismama e yewtere moɗon yewtere men yewtere yiɗɓe yaadi wiyetede Kiren Pirten ne goɗen wadde jamma alarba kala e oɗo henne saaha e welede jomiraɗo joom baɗe bawɗe mbaɗo ko ene yettire waɗon ene yettire ñande kala waɗon yettore o yettirte ko alhamdoulillahi kono ɓuuri awde yettere ko Mouhamadou Rasulullahi o woni bajjo Aminata Abdoullahi. tedduɓe hettiɓe to gonɗon gonirɗon kala nden kala e kisal mum yo ƴellito e terɗe moon arannoɓe tigui tigui e kala alarba ko ɓen kadi gaari wondude kadi e yaadi mumen ɗo e www.agnamtv.com yewtere men wiyetede Kiren Pirten yaadude bani meɗen debbo Diaré Sall debbo mo sadili gumpali gumpiddande maayo. bandiraɓe tedduɓe hettiɓe kori on pini mbar kadi on ñalle jaam wasta to mbiɗen kori on kiire jaam aadi bil aadi salade aɗa ɓuuri firtu aadi en gaari humnude aadi o no hannirta ni en calmini wonɓe toon to haalirde nde ne ketoro en toon to www.agnamtv.com en calmini hettoɓe en toon to hello Facebook en calmini wonɓe toon to sengo WhatsApp kono kadi en calmini wonɓe ɗo e dingiral Skype huccodiraɓe yeeso e yeeso no joɗodaɓe e leeso taw ala koni fandare nde so wona haalde ko nawle ngol yeeso tedduɓe hettiɓe kori on kiire jaam en calmini bandiraɓe ɓe gonɗen ɗo e ɓoggol ngol calminen bani meɗen debbo Aissata Malaw Sy ko noone kadi e Ibrahima Oumar Kane kartan leñol Kane bandu Penda ɗo en calminten Aminata Siré Basum Basumel Banu Bolo wadde jurgalam noon en calmini musidɗo meɗen Mahmoudou Diop ko ɗon calminten bani meɗen debbo Ramatoulaye Mbodj kono kadi en juurima bani meɗen debbo Thila Waddu en calmini jaadiɗo meɗen e kala saaha woni Diaré Sall jaari jaam jaari jaleɗe jaari tokore jaari kame jaari yo jaam rew jaariji Seydi Sall Balo waktu men heedi en gaari humnude aadi o no hannirta ni ala ko yajante en so wona mi rokkuma konngol calmodira e bandiraɓe e gansa garten tigui tigui ƴeewen no pusirɗen fandu ndu mo kala anda tigui tigui wone mayru adda hen yiyande mum no hannirta ni Seydi Sall Balo jaam Allah hiirema jaam Allah hiirema aɗa hiire jaam jaam Allah hiire mon haalirde Agnam yeeroyaɓe ɓamti pulago yewtere men wiitende Kiren Pirten e kala alarba so yonti en calmini ɓe funnague e hirnague rewo e worgo jeeri e waalo en calmini ɓe kuccodirɗen ɗo ɓe en mbi ketti ko jaam malaki eɗen puɗɗoro bisimillahi yo Allah rokku en gaynirde alhamdulillahi Seydi Sall e ɗiɗo heure-uji en mbi noon rendo ngo kala e kuuɓal mbadi kuftidinde hay goto en paltaki en mbaɗani heedi heeda nden ko Allah e mabɓe nden ko Allah e men yo Allah rokku en jaam e sutoro e surare ɗum noon fawɗon gaaci seeɗa mi arta e ma so hawre e welede Allah pustinen ɓe faandu ndu gaddanen ɓe ko gufɗen ko ɓe luɓe en noppi mabɓe ɗum noon en mbi gacce suufa daare yummum machallah
jarama Seydi Kane, jarama no feewi e ɗiɗo gasi baɗɗi fayida machallah tabarakallah. ɗum noon yewtere men hannde ko yewtere nde gowɗen nande kala e saaha. hannde noon alay saago ngali ɗum ɗo e haalirde Agnam yeroyaɓe ɓamti Pulago. ne heewi wiyeede ladde anda ɓi moƴƴo. ladde anda ɓi moƴƴo ko noon Diarry Sall wi ne heewi wiyeede noon. en Abdoul Diarry Sall maro ko teɓɓiti Diarry Sall ne taƴate gilanaade eyyi jokku aɗa hetta ladde anda ɓi moƴƴo. eyyi yande yewtere men ko ladde anda ɓi moƴƴo. e ɓi moƴƴo ene foti andude hoore mum so naate e ladde. e ɓaade noon ko elen nana ɗum kala e saaha kadi ne heewi elen keewi hettade ɗum. hannde noon ko toon jiɗɗen nayorade mbawen andude ngol ɗon konngol holko ngol yahata e holko ngol woni. andunoɓe ɓe ɓeyditoro ɓe gandani ɓe ɓeydo kadi andude gandine e ngol ɗon konngol jahowol. Seydi Kane mi salmini fof mi juurimi fof. ɗum noon konngol arti toon Kane Diallo. jarama Seydi Sall Baalo Diarry Sall jarama no feewi e ngal ɗo labdal ngal gadduɗa ene gasa tawa no nelaɗo wino ni ne gasa tawa lamdiɗo ɓurani lamdaɗo andude ko lamdi ko. e nde wonno a waɗi ɗum to sifa kono a waɗi ɗum koto banggue gollal man ko wiyete ko théorie et pratique. ladde anda ɓi moƴƴo woni kala ina hani andude hoore muɗum e ɗon ko lamdal kadi ko hunde ganduɗa kadi goto hen foof ina wawi kadi addude hen kadi yiyande muɗum. aɗa wawi addude hen yiyande maɗa tawde aɗa wuuri ɗum, aɗa wawi addude hen yiyande maɗa tawde kadi a yii kadi wuurɓe ɗum, aɗa wawi addude hen yiyande ma tawde aɗa nana wuurɓe ɗum. e no haaliyankoɓe mbiyata ni ñiiwa wuuro men ko sondu wuuro janano. wadde noon so tawi ɗum ɗon laatima e ladde anda ɓi moƴƴo ko gonga. nde wonno an biyeteɗo ɓi moƴƴo o, an biyeteɗo iyal manggal ngal, an biyeteɗo inne ande o, so tawi a ummima e nokku maɗa a fayi nokku goɗɗo a yaadi e on mo ganduɗa koma defta ñaama ha kedda nde fuɗɗo ñamde e koko dañata ko hen dañata koye beelu maɗa ko hen ɗuwi. on ɗon so tawi on jaltidi on jeehi banggue goɗɗo to hay goto anda on, son jeehi toon ono foof nanguiɗon ko nanggal gotal. sa renaki ni hen saaha wonno siforto ni e kanko mo ganduɗa e joguiɗo ganda ko ɗuwiɗo e beeluma o, omo wawi ni nanguede o towne an mo ganduɗa mo beelu mum ɗuwa o mbasa tigui tigui hono a townede. wadde noon namdal ngal jaftorte fodde yiyandam ko neɗɗo o tawde kay ko gonɗa ko e ladde ko taƴeɗe nder lefte no heewi wiyede dani, kono ladde kadi ganduɗa e andama kadi an neɗɗo o andama beele ka moƴƴo walla ganduɗa hoore maɗa ka ɓi moƴƴo. nde gonɗa ɓi moƴƴo nde an tan e hoore maɗa e nder nokku maɗa ɗo ganduɗa ɗo, ɗon sa yiyama aɗa mawnine mawnirɗa sababude jibinande maɗa jibinɓeɓe mbiyen jinnaɓe maɗa, mawninirɗa sababude leñol maɗa, mawnirɗa sababude sababuji kewɗi tawa ni an hoorema a suwa arta o ala mawnirɗa tan ko sababude ɓen ɗon. kono noon so tawi woni ladde hankkadi wencitto e ɗon hankkadi ɓen gandani jinnaɓe maɓe, gandani moƴƴuɓe ɓe ganduɗa koye mumen jaltuɗa ɓe, wadde an andu hoorema holno gandirta hoore maɗa,
dartotoɗa ko darde jinnaɗo ma nde darinode jinnaɗo maɗa darinoɗo ha yiɗa teska hursina yakora kadi ganduɗa hoore maɗa ñawdi ko wiyete ko fajji gacce ñawdi ñalaɗe on ɗon baɗɗo ɗen ɗon golle ha teska ɗuwiɗa e beelu mum hande o noon ko an ganduɗa foti dartade darde tinde e on fannu holno siforino holno mbaɗirta holno ñembirtamo beele an hoore maɗa mbawa teskede wiye ganduɗa ka neɗɗo moƴƴo so tawi a teskama a wiyama ka neɗɗo moƴƴo e ngan saga dardeɗa nden ɗon larande kono nde to larande nde ganduɗa nde to jeyanoɗa to e nden ɗon larande nde martata ga saabu ɓe ga ganda ko ɗaccuɗa kañumen ko an ji wadde noon an jiyaɗo o noon ko an foti darade darde tinde no hanniti ni gandaɓe tawɗaɓe nangaɓe nangal tidgal e moƴƴina gondigal hakkude maɗa e mabɓe seeɗa mo dañƴa o ndendon ko heewi ko dañƴa ko kadi peccon gurnameje ɗe kadi tigui tigui mbawon kadi wallodirde e on saaha so tawi a sifirimo hon noon ɗon hankkadi aɗa wawi tigui tigui wiyede ka neɗɗo moƴƴo wadde ɗo gonɗa neɗɗo moƴƴo ɗo a andi hoore maɗa kono so tawi tan fiɓɓodiri juuɗe maɗa mo kalduɗa foof tan won larande larranma mbiya wonde oɗo anda kam sinno koto meɗen to wona ni o lardatami sinno koto meɗen to wona ni o jagguirtami sinno koto meɗen to so tawi o daari kam nde ɗo larande e joni joni ganduɗa hoore maɗa hono feɗendu waɗe yitere makko so tawi a daari nden ɗon larande sarenaki duttotoɗa ko caggal gonata ko neɗɗo tampuɗo ko neɗɗo joñaɗo ko neɗɗo ganduɗa hoore maɗa jeewaɗo gonata saabu ɓen ɗon ganda ɗum ɗon teskaki ɗum ɗon wadde an wadde poɗɗa ko andude hoore ma ko dillina sabbuji e ɗeɗo henne gueɗe ha mbawa teskede wadde noon jaresal mi fawoɗo feɗendu e mi wasa yupputene baseguel ha laaɓa hawnaki mi artita ɗo e yeeso seeɗa so tawi wonko ɓuuli inchallah ɗum noon en jetti rendo ngo foof e kuuɓal ciftinen tan bandiraɓe wonɓe toon to hello Facebook ko ni hen gueɗe cifori ladde anda ɓi moƴƴo woni kala ina hani andude hoore muɗum yiyande meɗen hen goto foof adda yiyande muɗum minen guddita damal ngal kono min kaali ko jeyanɗa men wadde goɗɗo naatowo one so ari arta ko yiyande mum beele o sembinat beele o tabitinat walla kadi won banggue kadi mo nayarto kadi famamuyaji mbawa dañede e nder hen Seydi Sall Balo mi fawoɗo feɗendu ƴeewen tigui tigui bandiraɓe kadi yiɗɓe jolde ɓe joola ɗo e Skype bindata konngol nata no hannirta ni wonɓe toon to sengo Facebook noddirton ko Messenger wonɓe toon to sengo WhatsApp noddirten koye ndeɗo henne tonggode nde kaldanmi e moɗon on saaha so tawi on naati ko nder gonɗon no hannirta dani ɗum noon Seydi Sall Balo mi ara ha ɗo mataw mi rokkitma konngol so wonko ɓeeta hen seeɗa mi ƴeewa tigui tigui hono jabtade won namde gonɗe ga hennene hawnaki jomumen joola hen so weeli gueno Seydi Sall Balo konngol nan toon a jarama Seydi Kane jarama gorko mo Agnam Yeroyaɓe jarama Abdoul Wahab Kane jooɗi to leydi Italie machallah tabarikallah a ari hen tigui a addi hen kadi jeyanɗe kewɗe payodinɗe pattam lamiji ndeke noon machallah tabarikallah no Cheikh Oumar heewi wiide ni nanama famama yallah rokku en kadi nande nde kadi e famde nde e ɗon kadi en ɗeeɓi sertude seeɗa ɗum noon sen nani yen paam sen paamani kadi mbawen kadi nande kadi ko haalte ko machallah tabarikallah ɗum noon en mbiya tan damal ngal udditima bandiraɓe ko onon tigui nanire noppi moon ɗo e haalirde men Agnam Yeroyaɓe ɓamti pulaɓe yewtere men witede e kiren pirten on calminama on beltanama ɗum noon Seydi Kane accu gaci ɗi jaa seeɗa haade ñaaguiɓe konnguɗi ɓe garde tigui ɗum noon calmini Amadou Diallo gorko mo Walalde e Bocar Lamba kankone kadi mon fuu ko dammuɗe wasata o joola e toɓɓere so weeli gueno gorko mo
kala mbajara jogi to leydi Nouakchott ɗum noon kala yewtere men omo heewi arde hen hano hannisini kadi jamma hande o kadi mbolo jikki ma wonan en kadi beelenma gam tawterede mo kadi nde ɗo yewtere battam lamire e Seydi Kane tigi ko noon tigi en camini hono Samba Sila Nia gorko mo Wuro Molo ha toon to Seyyen en caminimo no haalirta ni kanko kadi omo heewi fuggude dammude o wiya hande de amin jappi noppi holko gaddan toon rengo ɗum noon kanko Samba Sila Nia ha toon to Gambie o salminama kadi o juurama no hannirta ni en calmini ko wayno kadi lamtoro Sall Abdoul Toksel wondude e Aissata Diallo debbo Guendi ko wallidiɓe meɗen e karallagal e nder jewte meɗen kala e saaha ko ɗon calminten hono bani meɗen debbo Arwa Sall mo ganduɗa koko haali tan téléphone mum ha sukki e wone kadi salminama kadi juurama no hannirta ni en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɓoggol ngol kamɓe kala e kuuɓal Diaré Sall en mbayri nande musidɗo meɗen Boubacar Ousmane Sow eɗen calminamo to woniri kala iwata ko jaam jaguimo jagga kadi dendagal ganduɗa hormaɗa yaadiɓe men e nder nde ɗo hen yewtere wiyetede Kiren Pirten e dendagal kadi jewte meɗen dogode ɗo no hannirta ni wadde ƴeewen seeɗen mbawi hebde mawɗo galle o hono Katante Leñol Kane Bandou Penda artan en tigui tigui kañumne kadi hol yiyande muɗum e ko wiyete ko ganduɗa ladde anda ɓi moƴƴo to ɓi moƴƴo woni kala ina hanni andude hoore mum ɗum noon Seydi Kane saɗa hetti en jaam Allah hiirema ko adi nde bandiraɓe naata ɓoggol ngol Seydi Kane ɗum noon mataw woni koye fewnitade Diaré so tawi en nani en kay kanko Katante voilà micro makko koko uddi ko Katante jinnoɗen joola no haalnirta ni ɗum noon ma haw ɓeyde heblade inchallah ɗum noon Amadou Diallo gorko mo Walalde e nde keɓiɗa fof bisimilla caɗele ngala e toɓɓere meɗen a faami ɗum no haalnirta ni ɗum noon wonɓe toon to sengo Facebook jurnoɗenɓe seeɗa ƴeewen holko woni toon nde wonno bandiraɓe e ƴeewen tigui tigui kamɓene kadi eɓe jaada e meɗen no hannirta ni mawɗo Alhaji Amadou Ndongo gorko mo Thilone Daga Weedu Koole Namade omo wondi e meɗen toon to hello Facebook o salminama o juurama golle makko jooɗi peewi e dendagal kadi bandiraɓe kadi ganduɗa kadi ko hettiyankoɓe meɗen ɓe tinɗen hen eɓen tinani hen kamɓe kala eɗen tintinaɓe eɗen tini ɓe to ɓerɗe men yo gueno tinɓe ittanaɓe gueɗal yewtere meɗen hande toɓɓere meɗen ko ladde anda ɓi moƴƴo e ɓi moƴƴo woni kala ina hani tigui tigui andude hoore mum no hannirta ni ɗum noon Katante e saɗa heeɓli bisimilla konngol ne ñaaƴes maɗa jaam hiirema ceerno Abdoul Wahab Kane mbaɗa hiire jaam Seydi Kane Diaré Sall e dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkillaji mumen e haalirde Agname Ɓamta Pulago Agname Yoroyaɓe e ngaɗo sanga wona ni en kadi beelemma no feewi hawride ɗo e gollodiɓe meɗen ɓe ndenduɗen sago tawi kadi ɓurɓe heewde men ene wonɓe ɗo ɓe ene gasa toɓɓere nde ne nawri ɗumen sabu so wiyama ladde sa yalti galle ma tan ko ladde sa yalti wuuro ma tan ko ladde sa yalti e enɗam ma tan ko ladde wadde goram aɗa tawa ɗo wuurɓe ladde kono wiye duuɓi capanɗe aɗa tawa ɗo ɓe ganduɗa ɓe gummototo men ko sagataɓe heccuɓe gueɗe kewɗe keɓani wadde e nder nokkuje ɗo jeeya ɗanni pirliti cagatagal mumen pop e nder leyɗele ɗe gonaɗe mumen e nder ɗemɗe ɗe gonaɗe mumen e nder pine ɗe gonaɗe mumen wona hen noon dañɓe fartanŋeji mawɗi mbawi hawridde toon e waaɓe no mumen dari ha tiiɗi woodi ko juɓɓini ngam yidde hisnude ko goppuno caggal ko e renade hoto moɗede to paytu to ngari ɗo
won hen kadi goram ɓe keɓani ɗum won hen kadi yaadunoɓe e jiyanɗe goɗɗe nde gartoy tawi hankkadi duuɓi kewɗi jaalima yidde nde arti kono cagatagal koko wayni wonko terɗe mbawno ene natti wadde kono no wayi waade fof pulaar wi dawol ko ñawli fowɗi kaytu ngo kañum ndeɗo toɓɓere wonde toɓɓere laamdal wondugal e jaabawol laamdal ngal assalamu aleykum warahmatullah holko firi karante fadam ceerno Amadou seeɗa eyyi won naɗɗo ɗo holko firi laamdal pulaar ene wiya ladde anda ɓi moƴƴo so won jolɗo tan ceerno Abdoul goɗɗuɗo eɗen mbawi won gonɗo ɗo mbeɗa andi koto Fuuta men to woni mi anda hoto woni oɗo saha joni ni ceerno Amadou Diallo gorko mo to wiyete Wallalde a saminama juurama guiɗo mi salmitima mi juurimama Seydi Kane nden kalema saminama juurama nden kalema mi salmini kadi dendagal bandiraɓe kadi ɓe ndenduɗa yewtere nde kala e kuɓal kamɓe fof ɓe kettima guiɗo jijjiti tan kadi jaari e sal mi salminimo mi juurimamo mi salmini galle o kala hettima samitama juurama en kettima emin jogui noon caɗele weeyo nde wonno asamane amen noon e metti seeɗa hande min ñallide dokkineɗe ko fof ittata noon kam yidde tan arde e yewtere nde wallahi no so en kaali en mbi ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo nandi hoore mum ɗum heewi noddude tan ko ɗanniyankoɓe nde wonno so tawi a woni ɗenke tan a yeehe nokku mo gandanɗa hoorema aɗa hooɗi sa woni hen kuula tan ene heewi ko joguinoɗa walla ko gonnoɗa walla ko lesnanoɗa eɗo gummiɗa ɗo ɗo leydi muɗa mboɗo gudasa ɗo andetake e ladde nde nden noon ko an wasata majjinde ɗum ko an nangata ɗum andinta ɗum yimɓeɓe gandina ɗumen an wonɗo gummiɗa teɗo gummiɗa ɗo wonko desnanoɗa wonko joguiɗa ko majjata mayata gila e ɗemgal ma ha e pinal ma ha e gonka ma ha e tawinima kala wallahi ɗum foof ene waɗa e ko heddi noon enen jogo hen sahaji caɗele woda ɗanniɓe noon so jeehi ko joguino ko mbasa ɗum hutorade mbasa ɗum fewnude e ɗum saabo noon e wiyede tigui tigui neɗɗo o ɗannima kono noon o waylima enen noon mbasɗum yidde hande koko wasata waylade ko gandanɗa hoorema neɗɗo o so yeehi hay so tawi neɗɗo woɓɓe gonduɗa ɓe gandanima an andinɓe hoorema walla ganda kam anne ko hoorema ko joguiɗa ko eko ɗacci eko fawono e dow ma ko ko ɗum poɗɗa ɗum tengtinde ɗon mbawɗa wonde foof labudda mawnina ɗum labudda kadi e gandina hoorema o leggal ɓooye ndiyam ko pop watta ɗum nooro gonga selli woni tigui tigui ɗanngal ko ngal juuti ko foof hoto ngal waylu neɗɗo ɗo ngal wawi wonirde foof eno mbawɗa wondir foof hoto ƴeew ko liggortoɗa ko hoto ƴeew sifa oɗon hoto ƴeew kotkitonki kono ƴeew ruttade janggo ɗo gummiɗa ɗo haadema wiyede kaari de majji wiirete majji koko wonno ko o natti ɗum wonde ɗum noon neɗɗo ene foti nangtade e jeymum ne foti nangtade e fina tawa mum ne foti nangtade kadi eko tawri jaaɗa tan ko duggoyde yalli daña yalli mbasta wadde ko jiilotoɗa ko saabo tigui tigui yimɓeɓe ene jawro ma ɗum yimɓeɓe ene pamdirinima ɗum walla tigui tigui ara woppa ko gonnoɗa ko ara jiggo goɗɗum wadde so nden ladde noon andani ɗum ɗon ko an andinta yimɓe ladde ɓe ko gonɗa ko haade ko joguinoɗa ko majjude walla maaya ɗum noon mi yowoɗo ha ɓooya so tawi ngo weltoyimi artos walla ɗo laaɓi laaɓti kada a weddima kaaƴe seeɗa ɓe ganduɗa
e ko neɗɗo tan mo ganduɗa ko parnoriɗo tan hono jinnaɓe muɗum parnoriɓe tan leñol mumen e tawa kañumen to gonɗo banggue mumen koko ñayi boof wadde ɓen foti dadade beele ko yiya e ɓe ko ina wawa tigui tigui yeede e makko kanko neɗɗo o ni hay sinno o wona ɗanniyanke omo foti tigui tigui rontude ɗen gueɗe beele kankone kadi o jeeye e cimtol he walla dartol ngol wallahi seydi Kane ay oɗon banggue enen fuurankoɓe enen keewi wiyede dona bawmum dona babiraɓe janamɓe mbete an ko dona beere am a tawi ko tawruɗa bamma ko beere a roni ɗum so tawi aɗa woni e fuutanke a woni e nder Fuuta a halfinama baaba yeehi yumma yeehi soko ɓeeno wonɗo darino wonko mahi wonko nanguira an gaccaɗo caggal o mboɗo sikki aɗa foti ko famɗi fof kam ñemba e gonka mabɓe e moƴƴere mabɓe e sifa mabɓe mo siferno taw ko moƴƴo kono so tawi a jogaki on jikku a waylani tigui mbadima ndi poɗɗa jogade ha mbawa siforede walla ɗebde siforede no ɓeɗon ni an kam haysina wona kam ɗanniyanke ka wuranki soko ɗo gonɗa wuranki ɗo mboɗo sikki hayso tawi wiyama ladde anda ɓi moƴƴo kam ɗo kam wonani ladde koye wuuro ma gonɗa kono wuuro ma anda e moƴƴaguma anda gonka ma saabu a daraki ɗo poɗɗa darade tigi no mawɗo banal wiyata ni tan ɗanniɗani artata ina laami wadde kisa ɗaniɗo kam guila nokku muɗum kanko caɗele ɗaniɗo e nokku mum wadde wasa jeyi on kam so tawi wambaɓe sone gaskin tan keewi so ari ha ɗon tan ɗojjat seeɗa tan ɓenna wiyata garme kam ɓenen so wala barme wallay a jarama seydi Diallo machallah haalirde a ñame jokkorde ɗum kala yettima jarima natande maɗa heewi fayida kanneɗo kam moƴƴi gueɗe a jarama a salminama weltanama no fewi nden kallema gueɗe a jarama machallah ɗum noon ko Amadou Diallo gorko mo walalde e wocci e walalde kamɓe kala kamɓe ndendi gueɗe ɗe jadata jiidi yumma e baba ɗum noon caminimo to wocci ɗo e to walalde ɗo kala e kuuɓal golle makko jooɗi peewi ko ɗon caminten Mamadou Yaya Ba woni mawɗo fulɓe en caminimo no hannirta ni ha toon to dowlaji dendu Amérique durɗen toon to katante leñol kan Bandou Penda joguino konngol dokken ɗum no haalirta ni Seydi Kane pullo konngol hoti toon ko mbiɗa en calmini musidɓe lombiɓe ɗon ɓe pop ɓe wannoon yewtere nde ko baalil manna a memat ɗo tan goɗɗo ara mema ko memmanɗe ɗe ndentata gona yewtere nde mbiɗen so wiyama ladde anda ɓi moƴƴo ko ɗum konngol gargol no mbaadi lamdal ni wadde haadi ladde anda ɓi moƴƴo joni noon ɓi moƴƴo no holko woni fodde mum jaabu ngol noon ara wiya ɓi moƴƴo ko kam foti andude hoore mum sen teskima noon konngol ngol no lelori ni wiya ko ɓi moƴƴo wona kanko neɗɗo o haalate haala ko jinnaɗo makko deke jinnaɗo makko o to wonno to woni toon gonal joɗgal ha o rokka inde wiyede ko moƴƴo joni noon o jibini ɓiɗɗo o wiyete ko ɓi moƴƴo to jeeya to anda to wiyete ko ɓi moƴƴo sabu jinnaɗo makko o heeɓi inde wiyetede moƴƴo nde so tawi o darima o jangi e ko jinnaɗo o jogui ko o wuuriɗam ɗon gurdam o wurdi e mum walla Allah andi gadiɗo so on adi yaade o roni ay wonɗo tolnoto o nattat tan wiyede ɓi moƴƴo kanko hoore makko o joktoto inde wiyetede moƴƴo nde deke firi tan haade kutoriɗen koto banggue ladde to wuro to omo teddinire saabu nene e baaba o ko ɓi kaari o ittane gueɗal ga noon ɓe ganda jinnaɓe makko saka ɓe guitta gueɗal deke holno foti wadde o kanko foti andude hoore makko o andirta hoore makko noon koko jinnaɓe makko gonno to ha noddira moƴƴuɓe ko
yo ƴeew wonde ga hono ɗum mbete o noddire moƴƴo e nder nokkure nde o woni nde e rendo ngo woni ngo e deke sen tongi to banggam ga firi tan ko neɗɗo kala ɗo woni yo wattu hakkille o jogo neɗɗago e nder rendo ngo o woni ngo o ittane gueɗal ala ko ɓuri musde so wona gurda e neɗɗo ladde he jiya jeyaɗo wuro maɓɓe mbiya ɗum ko wuro naggam jeeɗa wima aha mbiya waɗa andi kaari e kaari woda no o jaabori ene tindina so tawi on wona jogiiɗo caɗele keeriɗe e makko tawata o wona baɗɗo fodde makko to maɓɓe to so tawi ko baɗɗo fodde o sa wi aɗa andi kaari yo taw ɓe jiidani askude wiyatama aha on ko koreji amen wura men jeeya o daro e yidde kanko hoore makko haalandema gonka on ɗon neɗɗo wadde firi tan ko neɗɗo kala ɗo wawi wonde yo wondu e neɗɗago makko o teskoɓe o wondi ɓe wona o waɗi fodde so waɗani nden ɗon fodde noon kanko o yani laabi ɗiɗi o yani o waɗani ko fonno wadde ko e yonta makko o yani o yoɓani diminna jinnaɓe makko no mbano ni saabu so moƴƴere nde addama ha e nene baba asko ngo taƴƴat saabu kanko ala golle ala ko gollino ala ko haltante e mataw yewtere nde ko rendani mataw garten toon tan bandiraɓe mon fo adda hen gueɗal muɗum on jarama jarama Seydi Kane jarama no fewi gaccon hakke micro ne leela uttade seeɗa assalamu aleykum Seydi Kane micro ne leela uttade seeɗa jarama Seydi Kane en kettima ɓeydol makko ngol bangol fayida machallah en nani ɗum kadi en paami yo gene yoɓe moƴƴere a weltanama no fewi Seydi Kane Pullo ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe waktu won dogana sali dartade en cammini hono Souleymani Won en kaalinane ko ɗon cammiten Idi Keccel en camminimo si Idi Keccel si ha toon to Gabou leydi Demba Hamady Ba gorko mañiraɓe saminama ha toon to Gabou leydi ko hettitoɓe jewteɗe kadi kolla tigui ene jogui hen weltare ɗum noon ɓe jettama kadi ɓe jarama golle mabɓe jooɗi peewi ɗum noon yewtere meɗen wi kiren pirten en caminat ɗo bani meɗen debbo hono Fama Seck debbo mo ɓarga e juulani eɗen gandi kankone kadi ko nato gaddowo jeɗɗo makko no hannirta ni hen saaha o arata ko taw en tagui leeje ɗe ɗum noon Seydi Seck Seckour Bula to gonɗa gonirɗa kala yo taw ko jaam Allah jaguma jaga kadi dendagal hettiyankoɓe kalirɗe men e kuuɓal joni en gartate ɓoggol he caggal nde ketɗen hono katan leñol e ƴeewen seɗen mbawi hebde hono musidɗo meɗen Mahmoudou Diop on so ine ɓoggol he ƴeewen kankone kadi hol banggue mo nayorto gorko mo ka heeɗi kay dimbejo samme nayade jaam Allah hiirema mbaɗa hiire jaam Seydi Diop salmini dendagal bandiraɓe salmini musidɗo Diallo jaltuto en salmini Diaré Sall salminiɓe ɗumɗaɓe ɗo Idi Keccel wayri nan ɗum no fewi bandiraɗo salmini ɗum salmini katante leñol salmini Samba Sillaña bandiraɓe fof calminama yewtere nde so ɓeɗo koyno katante naate hunde naata yewtere nadde caggal muɗum ko ɓaawa mum sikko wona hunde newide kono no wiyani tan no wirni tan enen ɓeyten ko wiye he ladde anda ɓi moƴƴo ko kono ɓi moƴƴo yo andu horum sikku ko waaju mawɗoni hen yimɓe holni gandi ɗum so wiyama ko firtata saabu eɗen gandi neɗɗo ene wawi teddinede e saabu jinnaɓe saabu nokku walla ni hayso wona ni jinnaɓe ma ɓe ene mawni neɗɗo ene wawi teddinede to anda e wuuro ɗo saabu miijade an sa teddinani oɗo hayso ni no wona neɗɗo tedduɗo walla wona saabu jinnaɓe makko aɗa andi kam sa teddini sa aɗa ɗamini e wuuro he wuuro ngo gonɗa ngo ɗamini hen hunde donc teddina mo puɗɗa fof teddina jomum donc tawde mo anda e wuuro he ene wawi hayso wona ɓi moƴƴo walla wona moƴƴo ni no wiyete ni teddinamo tan saabu an aɗa ɗamini ne wawi moƴƴere walla moƴƴere yalta e makko walla ko nandi e ɗum taw so tawi holno mbanɗa e makko holno teddinirani mo walla andano walla hollani andi mo
janngo e jam cohla e makko hunde mbasa hebde eyi kono ladde noon taw ladde hay goto andama anda hay goto eɗen jeeɗi hay ɗum woodi hay leyɗele mawɗe ni eɗen jiiya e kollir hen saaha fof gueɗe mbaɗe noon neɗɗo so yiiɗi wadde darde dewgal walla ko ɗum ɗo ne kolla gaña addude hoore sa ari cuuɗɗa calla haalde inde ma calla haalde ɗum ɗo cuuɗɗa kala mbasa haalde ko joni hannde ko wayno joueur football ɗi ko yeru tan kalten noon hannde joueur football ɗi tan mo ƴammi fof ni mbawi wiya rokka yimɓe to ɓenni joni joomum cuuɗo ko ngoni mbiɗen ƴeewa taw ka yidde gonɗa men so tawi sa andino ko ɓiru wa walla so yimɓe hen mbiya eyi donc pour jomumen donc andude en jogui hay ni e caɗele ko wayno ɓe mbiyan mamɗo joueur football walla taw ko rewɓe walla ɗo tilis en donc dañde gorko walla noon ko dañde ɗum ɗo par ce que kañumen hono gonɗo min fof miijoto mataw ko kalis o rew men donc jogo caɗele ga e dewgal yimɓe jimbi o noon ko dañe goɗɗum ɗo kono noon par ce que hankkadi hooltako par ce que won neɗɗo e waɗi yimɓe ham won hen mataw gonda ko ɗum kono noon ko ɓuuri hen hewde yimɓe a yiiɗa yiɗirede jawdi a yiiɗa yiɗirede e ɗum ɗo par ce que miijoɗa ɗum ñande yeeyi fof walla kadi on ko kamɓe mbiyata artificiel wona hunde nde ngannduɗa ɗuminde wonde nature walla wonde ɗum ɗo eyi ɗum paamito eyi joni noon Mamoudou fof noon ɗo feɗendu seeɗa ƴeewen somo sila tan guirbo hen seeɗa mo heewi wiide weeye gono e caɗele seeɗa o kam ɗum tan seeɗa tan Seydi Ña jaam Allah hiirema jam hiire moon bande tonguiɓe haade dañam mbaɗa hiire jaam Seydi Ña on calminama mo woni foof inde e yettode fof salmitimama gueɗo en calmini hoorejo fedde e wallidiɓe men fof salmitimama Seydi Ña en beltima kadi e ndeɗo yewtere yawtore ɗo jarama ñande ñande alarba fof oɗo waktu beltanima kadi joguiɓe coftal wawde faade e yewtere nde gonga eyyi en kettima toɓɓere nde eyyi ɗon kam ko hunde fodde yewtede ende tawno ladde hayso anda ɓi moƴƴo kam ne foti andude hoore muɗum nde tawno neɗɗo so ummi galle yeehi e ɗiɗi hay keeɓi tati eɗe ittimo e galle he ene woodi hen ittat ɗumen e galle ko yaade ɗaɓɓoyde gandal gonga taw kadi ko jinnaɓe mbaɗi hen juuɗe mumen ha neɗɗo o yeehi ngam yidde ƴeewoyde gartam fatude e galle gonga ɗum noon so yiya mbo foti tinnade ene woodi hen ko wonno jiirata galle e hankanti pellita e nder fitali mumen ɓayde ko ni faaɗede minne kadi mi yalti mi yaha mi ƴeewoyama to mami dañ yaajede seeɗa mi wawa heññude hen dendagal bandiraɓe gonga e neɗɗo kam so heesi o yalti galle bammakko ombo foti tinnade hoore makko ha tengti noon e jaltuɗo tan ɗannade yiiloyade ngaalu gonga walla yiiloyade gandal ko hunma sattude lay neɗɗo o muña neɗɗo o kadi hakkille jaɓɓe ɓe yadam barangode waɗi dillude seeɗa jooɗini gooto eyyi Samba Sylla Seydi Ña mataw weygo goram komin doganta ko kanko gonkomi dogde haade min hebde ɗum ɗon saabu yeruji dokkataɗi ko yeruji pattam lamijo so tawi ɗi jettima mbeɗa andi ma nana tigui tigui nafoore kadi dañe hen kono hay haami meɗen weyngo waɗi benke ñenke seeɗa ɗum noon a siloyta tan seeɗa tan garta ƴeewen tigui tigui beele gueɗe ene defta lawol no hannirta ni Samba Sylla Ña voilà ɗum noon o teɓɓitima ƴeewen tigui tigui mo ganduɗa ko Mahmoudou Diop joguino konngol o acca hakke noon nde wonno kanko woni jaatigui ɗum tagui dokkuɗen Samba Sylla Ña konngol ƴeewen no so tawi a peeti o dartaki seeɗa Seydi Diop konngol hoddi toon ko mbiɗa Seydi Kane wallahi caɗele ngala hen
eyyi ko wona ɗum ko en beltima hen beltima Samba Sylla ñankay so naati dingal moƴƴi accane ɗum ɗo par ce que gandi ko patam lawijo tigui kañumne golle badde fayida eyyi joni noon ko so jiɗɗen tan e namdata tigui tigui eyyi ko wayno joni noon so tawi a yaale ladde ko ne waɗi hen saayi ko banque o fannu waaju sa tawi a andi ɗo hay goto nanguirtama ɗo ennene ka ɓi kaari walla ka ɓi kaari walla ka wuuro kaari walla ka taan kaari donc ganda ɗo ennene ko wiyete andara kono andu hoorema kono andu hoorema ni anna ene andi yo andu hoore mum donc so ganda ɗo kala ka waɗani ɗo kam ya andu ɗo ennene kam haydara alnama ɗo haydara hay goto wawa yiyatama ɗo en tan ɗum ni ma donc c'est comme ko waaju kadi ko hunde kam ganduɗa e haalten ñande foof donc ɗum tan kam namdal ngal ko ɗum woni ko joofi kala fuuranke kalna ɗum andi kono kam ni no wiiri ni kam kone ko eno wiiri tan eɗen poti tinnade so tawi neɗɗo yalte ladde e ɗumine hoore mum andide hol kadi ni wasa kadi ni teddugal ene holluma kadi ha mbawa kadi andinde yimɓeɓe to gummiɗa to enne holko gonɗa to par ce que woni hen paamani joni ɗo en woni hande leyɗele yimɓe jangguɓe nan ɗo eɓe daara neɗɗo tan ɓe ganda oɗo ko waɗata ɗo enen ko wona ko nehiɗo walla ko neɗɗo tinniɗo walla ko neɗɗo ɓe koto gandu ni tan sa haalde mum seeɗa tan andata ko oɗo gandu walla ganda oɗo ko joom needi walla ko joom ɗum ɗo walla ko joom fayida walla ko joom ɗum ɗo oɗon jiiɗani ne yarani ne jiiɗani waɗire ni teddugal no jagguiri yimɓe ni oɗo kay ko gendiyanke tigui walla ko mbiyata ko neɗɗo joom ɗum ɗo joom neɗɗago e ko wona ɗum ko mi acci hen ɗo tan wasa wadde ɗum no fewi kono noon min holko haalimi seeɗa par ce que fulɓe ne mbiya aɗa andi neɗɗo holko jiimi hunde mo jiimi ɗum koye image ɓuuri haal ɗum ɗo seeɗa par ce que hunde ɗo ko ndenduɗa ko wonno ko wayno neɗɗo aɗa andi holko jiimi wayi kono jiimi neɗɗo goto omo jogui wutti o noon omo wayri kono saawi hen way kono jiimi wutti omo moyta wutti o min noon no nandirinomi ko neɗɗo mo ganduɗa ɓiyum jibi dañƴo ɓiɗɗo afa taw ɗanni arta tan yiya ɓiɗɗo afa waɗa yiɗa ko huftu wona moytu ɗum jomum moyta ɗum noon caggum cawmi noon ƴeewmi noon tawmi nde ko ñebbe o waɗi hen omo moyta min kam sawde ni mboɗo anno sawde kam e ndinɗa foof hay sawde kam ne jagganno neɗɗo kadi rutto kadi ñebbe ne sawa kadi moyta ɗum no moytirta ɓinguel keccel ni taw afum ni hunde ne hawimi no fewi no fewi eyi mi salmini joni jimmi koye ɗe balɗe e wutte wutte moƴƴo wutte mbase mi hawni hen seeɗa on jarama mi salmini bandiraɓe jarama ceerno Farmal so tawi ñebbe cawama e jasiner e ñebbe hankkadi noddi ko dalilu oɗo ɓiɗɗo debbo jinnaɓe makko goram nde o sowa jinnaɗo makko debbo o fiɓi innirde ɗum kasanti leñol o ari o woni debbo o humni aadi o wimo kasanti leñol o wuuri haw resa haw ɓesni nde jaami hikke leydi men e nambu maɓɓe ñebbe o suufi heen muudo fawngo o nelani hay goto o addi ha galle mbimi ɗum ɗo alay saago waɗa fimde e ko ɗum addani ñebbe ɗe sawede e wutte jasinaire ñewre noon so sawama e jasinaire ɗum han kadi noddi dalil e ɗum noon jogolle eyyi an kam andu yiɗɗum ha no fewi walla e par ce que kañum hono yeyomo ari kam ko pamno ma to guille ma no moye mumnima ɗum tagui ɗum e yiddam ni addani mawnu ɗum tan goram ko wonko aɗa yiyata wonko ciftorta nena wiyata ko Ummul Bocar Badji Yago Sinthiou Mbal somi yi ñebbe tan mi siftoran neno yam Abdoulahab jokku boggol ma jarama Seydi jaram Mahmoudou Diop aɗa andi karanta jarama annabi ko wiyete ko ɓiɗɗon wiye ko nenam dewmi debam dewmi kanko Mamadou Diop ko debam dewmi ko jeeta omo yano ko foof kanko ko sohnajo ko on ɗon haaɗimo jonde e darde alay saago yanano ɗum ɗum nan ɗon tan ɗum noon no jarama Seydi Diop Mahmoudou Diop golma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere en camini bandiraɓe foof kuuɓal wadde hay kimi heeɓi téléphone goto namdotoɗomi ɗen gueɗe wi kam beele mi yimi ala mi yiyani o wiya haalirde Agname ma taw ɗum toon mimi eyyi mami yaha toon inchallah kono kisen keɓani yaade ɗum woni ko Mamadou Diop haalɗo ko on jettama jarama golmum jooɗi e peewi waktu on dogan sali dartade yewtere meɗen kiren pirten toɓɓere meɗen hande wiyete ko ladde anda ɓi moƴƴo
ɓi moƴƴi noon to woni kala ina hani andude hoore mum no hannitini caggal nde bandiraɓe kadi joli hen goto hen ka waɗi hen laalal mum e lamɗomal muɗum ha joni en jokkat tigui tigui jaaden e waktu o beele yeruji ɗi ne ɓeydo labde wasata tigui tigui mo ɗum memi kadi daña kadi ko wacci hoore mum e ɗiɗon fannuji saabu eɗen gandi won ɗannotoɓe tan kañumen foof e wonode haare siré ɓe rokkannoɓe waɗannoɓe gueɗe kewɗe ko fewte moƴƴere dartinde juuɗe men sababude ko ɗanniɓe mbiya ina piɓɓa ɗum tan ha kotata meɗen to gandanɗa hoore maɗa fuɗɗo to moƴƴere wadde noon ɗum kam garten seeɗa eɗen mbawi wiide neɗɗo moƴƴo kam moƴƴo o wona tan mo andi o moƴƴata moƴƴo o kadi wona tan kadi joguiɗo tan kadi o moƴƴata ala ɗum wawi moƴƴude e joguiɗo e kono kadi ɗum wawi kadi moƴƴude kadi e goɗɗo kadi mo anda no hannirta dani ƴeewen bandiraɓe men wonɓe ɗo e ɓoggol ngol Aissata Malo Sy to hoore tigui tigui alluwal ngal ƴeewen kankone kadi hiyande makko e nder toɓɓere he en calmini noon musidɗo meɗen Tidjani Sognane gorko mo muuña e nder leydi Mali oɗo saaha joni on naati ɓoggol ngol Seydou Sognane jaam Allah hiirema Aissata Malo Sy so tawi ngal ɗo lamdal are maɗa e holko jaborɗa hen Aissata Malo jabbo koy ɗum ɗo tawi haalde ko ɓi moƴƴo moƴƴere haalte koy so tawi neɗɗo noddama yo noto koy walla ɗum noon mataw heeɓidaki walla taw won koye heblita ɗo fewto ɗum noon ɓennen seeɗa garen e banimen debbo Ramatoulaye Mbodj wone kadi guilare bileje ɗen berte jarama hettenkoɓe haalirde Agname Yero ɓamti Pulaɓe machallah tabarakallah en kettima Amadou Diallo en kettima mawɗo Katante Leñol e ceerno Mahmoudou Diop machallah de tabarakallah ɗum noon ɓe mbiyama tan Seydi jettoje mabɓe ɓe jarama no fewi kadi en beltima e ɓeydade mabɓe nde ɓe ɓeydi hen nde ɗum noon Aissata Malo Sy tawi no wonde men tan bisimilla makko Seydi Kane no mbiɗen ni tigui ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo haqiqa e jaati ene foti andude hoore mum machallah ɗum noon konngol arti toon tigui jaram jaaray sall a jaram aka an hoorema ka jolowde saabu nane a barmin tan ɓennuɗa min ƴeewa beele annene kadi ɓe juulori no sifori kayumne kadi holko addata hen machallah ɗum noon Aissata Malo Sy ina gasa taw heblaki tawo e jehen toon to mawɗo men Ramatoulaye Mbodj ƴeewen onne kadi no wori Ramatoulaye Seydou Mbodj jaam Allah hiirema ɗum noon dokken wadda dokken okkam jiɗɗo addude ɗo konngol mum eyyi ko ɗum toon panomi ƴeewen Tidjani Sognane gasa taw wonno ko to hello Facebook to e Seydou Sognane jaam Allah hiirema Tidjani Sognane gorko mum muña tawi koye cindel gonɗa micro gotol memata ɗum bisimilla eyyi jaam Allah hiire men bandiraɓe wala hiire jaam guiɗo ceerno Wahab Seydi aɗa nane no fewi eyyi aɗa nane bisimilla basi ala ɗum ndeni yettere Allah jaam on toon salmini dendagal tawaɓe ɗo goto kala inde e yettore ɗo woni ene woniri e ndewni calminaɗi e kawi men ceerno men fof men kaw Ibrahima Kane Katante Leñol en beltani momon fewi en beltanima kadi bandiraɓe foof joni noon haadam jolde toɓɓere tan mi hokka sisiɓe deftere wotere mbiɗa hocci ɗum mbeɗa andi ko sisiɓe bindu noon sagande ñebbe jabbete ɓe mbiya awre ɓe mbiya jabbere ɓe mbiya no pamir toon tan joni kam ko noon jabbere ñewre noon ko sagande nangue fuuɗi tawa towani andi on saaha mbeluma ne woɗɗoya noon kala wullo gawɗa to mbeluma haaɗo to ñewngol layani ha yettoyo toon sanga kikiɗe ko noon kono nangue hoorene kadi paama ko noon firti mbeluma woɗɗata ɗo ko sisiɓe jajaɓe jeeyi ɗo Ibrahima Demba Dia en ko wona ɗum ko artude seeɗa e toɓɓere men ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo ina andi hoore mum ko ɗum haala maw kadi woni ɗon wonande kam e faamu men seeɗa
sabu anndude hoore mum nde woni ko tiiɗi ko ɓi moƴƴo noon no kewɗen wiide jamma ne iwa e ñalawma ñalawma ne iwa e jamma anndude hoore mum tan ɗon tan naakirta tan seeɗa anndude hoore mum weeɓaani anndude hoore mum ko hunde tiinde kono kadi ko hunde weemde so neɗɗo yiɗi faamde ɗum sabu neɗɗo pour ngannda hoore maɗa il faut jogoɗa e hoore ma ɓeytu ngannda ɗo poɗɗa e ko poɗɗa e no poɗɗa emo poɗɗa gonga sa anndi hoore ma haa gasi ngannda aduna ngannda Allah sabu gandal Allah heɓata koye aduna sa anndi a wawata anndude aduna ko tawa annda hoore ma wadde nde ko noon anndude hoore mum nde ko ɗum ɓetu o noon ko ɓetu kiɓɓuɗo ngannda ko poɗɗa nde poɗɗa no poɗɗa mo poɗɗa ko poɗɗa wadde ko poɗɗa jabde ko a fotani jabde ɗum hay so raw dande ma taƴete ɗum aɗa jaɓa ɗum hay so dande ma taƴete a jaɓata ɗum fof ene jeeya e ko wiyete anndude hoore mum joni was junaren tan ceerno mi dartoroɗo saɗa haalde e towɓe ma to sengo faamu a jumpata no fewi on jarama e jarama Tidiani Sognane gorko mo muña golle ma jooɗi peewi yo gani yoɓe moƴƴere kadi no karante wino nani tan toɓɓere nde enen wonɓe ɗo ɓe kam ko heewi eɗen guurinde nde wonno ko en ɗanniyankoɓe heddo noon holi hen gandanɗa hoore maɗa ɗalɗo moƴƴere o e hol hen kadi gandanɗa hoore maɗa jooɓiɗo moƴƴere nde e hol hen kadi mo moƴƴere nde kadi hefti e kono en foof kam ko en yaltuɓe tigui tigui e nokkuji ɗi ganduɗa en gona andaɓe e majji en gona kadi anduɓeɗi hayso woni noon han kadi oɗo saaha joni wonto puɗɗen andede wonno puɗɗen andirede no hannirta wadde goto kala ene wawi tigui ñawtade hoore mum e ɗin ɗon fannuji no hannirta ni wadde artude konngol ma tan neɗɗo ne wawi neɗɗo andi hoore mum kono kadi neɗɗo kadi ine majji hoore mum no mbiɗa nanni golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere en dogata mbasen dartade garten tigui tigui e alluwal he no hannirta ni ƴeewen Ramatoulaye Mbodj en noddinomo nane so tawi mo heeɓi mawɗo Ramatoulaye Seydi Mbodj jaam Allah hiirema keddoɗen ko hojomaji sappo ene gasa taw heeɓidaki o wiyama kettuki jaam tan ko yaade men eyi wonmo gonduɗen gane yiiɗi kañumne addude hen konngol jubbande seeɗa bisimilla o wiyete ko dañƴo koɓel mo hetti yewtere neɗɗo mo sikki ala eyi ko kankone eyi bisimilla ma mboɗo koɓel sami sama juurama jongalle makko kadi weltanima on kadi hirde nde ɗo waɗa ɗo ko ƴiyan denɗam ɗiɗi ɗiyan no jarani sal ɗowata ko ɗo haala beltima hen no fewi hirde mon hen somi hawre hirde mon mboɗo weltoon o yiɗa kadi haalde hen jaare hokku micro o ɓuuri ɓattade seeɗa jaare yo ɓatto moƴƴi yo ɓatto tottuma kanko to kucciɗɗaɗe kanko yo hucciɗ ɗon yamo nene makko ɓen mi salmini bandiraɓe fof naaɓe ɓe keɓɗani naatde fof mi salmini jogoɗo naatde fof mi salmini kadi hirde mon nde ene heeɗe nde wonno ene weeli ene yurmini kadi ne waɗi fayida eyyi noon yo Allah hokkani walde e jam en kawre alarba goɗɗo ɓe salmi amin amin kadi mon Allah fof kadi mon Allah fof mi salminam nan basum noon beewi miɗon ko nene makko mamo jahano deede makko kadi mo jeyda kanet mo jeyda celol ko joom celol joom laawa joom yilla joom hoha mi salminimo no fewi ne kadi mi yimo basum basa jarama hokkani walde e jam mi salmini asrama lo wiya jarama Abdoulwahab Kane jarama hettiyankoɓe haalirde Agname Yero ɗiɗi Pulago yewtere men wiyetede kirten machallah tabarakallah enen keeɗi dañde koɓel gam ƴeftude sawtol mum e ka haalirde Agname ndeke noon ko beelamma waɗi en gaɗo beña Seydi Kane sala hetti konngol ngol arti toon jarama eyyi jarama Diarry Sall jarama kadi mawɗo meɗen dañƴo
mbeɗa andi mo dañi dañƴo weltoto no feewi sababude ko mawɗo tedduɗo kadi mawɗo kadi mo ganduɗa ko sawino hannde o wellitima ene gasa tawa karalle kese ɗe ene daɗimo seeɗa kono mbeɗa andi so dañino konngol o haala ɗo ko weɗɗa no hannirtini ɗum noon en beltanimamo no feewi yo gene yommo moƴƴere ɗum noon ne jehen toon to Thilla Waddu ƴeewen tigui tigui kañumne kadi hol banggue mo nayorto hankkadi garten tigui tigui koye uddude yewtere nde wonno waktu meɗen koko wofoyi en calmini noon Aissata Amadou Diallo hande en jiyanimo yo taw ko jaam jaggimo no hannirtini debbo gueni gonɗa gonirɗa kala hiya woni jaam sokhna Thilla Seydi Waddu jaam Allah hiirema bisimilla même gotol tan taadi ko sa même gotol tan udditto ɓattan ɗeeɓi haydi yawur celɗa Seydi Waddu nden kalema yewtere nde noon sebbitima ko nadde tan holli toon kadi weltare mum weltare mum no feewi e yewtere mum fattam lamire jarama en calmini Diariyat Sall en calmini rendo ngo kala e kuuɓal eyyi neɗɗo de yo andu hoore mum haade ladde andude ɗum taw woni andude hoore mum noon ko andude ko jeeyi nangto hen ha tiiɗa ganda ka jeeya ko goppa ha laaɓa ganda ko ndendeɗa ko nawa feccere ma e ngal sango so neɗɗo o wayi noon tan so wone ladde he ma yimɓe gandu hol kanko nde tawno ko wiyete ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo ne andi hoore mum ko ɓi moƴƴo o ko jinnaɓe no ceerno men wini ɗum noon neɗɗo yo andu hoore mum tan ceerno Abdoul ɗum noon Allah jarama on jarama on beltanama ha woni gongira e gonga yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande ɓoyon weltinde rendo ngo konngol arti toon jarama Seydi Waddu machallah a weltanama no feewi yo gen yoɓ moƴƴere yama min mataw min mbima tan yewtere nde koko seɓɓiti ɗum tagui mbeɗa anda irani junggo no feewi saabu ka hoore haalore ko kalta ko kadi ne heewi fayida yo gen yoɓ moƴƴere Thilla Waddu a weltanama no feewi bandiraɓe kala beltanimama no hannirtini ɗum noon jetti Tidiani Sognane en coynimamo toon to hello Facebook waɗa ko toon wonno en calmini ɗon hono Jobbo Diallo salminama juurama o wi ko Amadou Diallo woni ɗon ɗum noon Amadou Diallo a jarama an e Amadou Ndongo golle mum jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere joni joni ala ko yajanten so wona mataw garen hankkadi e hono bilde yewtere nde udden ɗum no hannirtini saabu waktu meɗen gaasi ha laaɓi en jetti rendo ngo foof kadi e kuuɓal heɓnoɓe nadde jooli hen gaddi hen jeenumen ɓe keɓano kadi nadde tawi kadi cuuɓi ko hettade wene kadi jettama jarama nde wonno neɗɗo ene hetto so tawi o hettima ko hettoto ko haysinno o haalani tawa kanko hettima o nani o faami ete kadi o golli ene way noon neɗɗo kadi ina hetto joole hen tawa tigui ko jooli hen ko ha nane tan mata ko wiyete ko boyi laawi nayyi walla ganduɗa homaɗa yimɓe foof gummima tan yomi ummo kaali yomi haal kono noon to haali ɗo ko ɗon tigui tigui o hadda e haala he ɗum ɗone kadi ina woodi wadde noon fayida o tan kalɗo o e deƴƴuɗo o foof ko kalɗo hen foof kalɗen koko nafata en deƴƴuɗo hen kadi taade hettima kadi one kadi yo naftoro kadi ko haala ko no hannirta ni en jetti rendo ngo foof e kuuɓal en toon to Diaré Sall tan wawa tigui tigui tongude on toon banggue garten kaalen tawtoraɓe yewtere nde Seydi Sall Ballo konngol hooti toon ko mbiɗa jarama kan jarama hettiyankoɓe men haalirde Agname Yero-Yaɓe Bamti Pulaar jarama rendo ngo kala e kuuɓal jarama heeɗinoɓe jarama kadi ƴeftude nden mbawi kadi ɓeyden nden hen machallah tabarakallah ɗum noon en jettiɓe en jaariɓe kadi en maniɓe en mantiɓe yo guena won ballo ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo o haqiqa e jaati e kala to woni e ladde omo andi hoore makko Seydi Kane ɗum noon mbade ko nden yewtere gaddunoɗen e kala to neɗɗo woni yo waw andude hoore mum anda kadi ko jeeyi anda kadi ko rokka anda kadi ko jeeya ɗum ɗon acca rento kadi e wone gueɗe defe noon so joomum waɗi ɗum tan wawan tigui andude hoore mum anda kadi to ummi to e to fayi to Seydi Kane ɗum noon en calmini en juurima en ñaaguima yaafuya so tawi wonno konngol ɗi mbayi
wona e fandare men ko feewi hen koto jomiraɗo joom baɗe bawe kañum rokki en kala ko ganduɗon kadi wonko manki hen koto banggam ga ummori fam Ousmane Bocar debbo mo Sadil joɗiɗo e leydi Annasare e département 45 mi wi on tan yalla rokki en tawede alarba paaɗo so hawre welede Allah jaam toon jaam gayi jaam to hakkude yo jaam moƴƴo wone men ya barke Seydina Mouhamed sallallahu alaihi wa sallam on jarama e kettiki jarama jaaray Seydi Sall debbo mo Sadil e gumpali gumpi danema e golle ma joɗɗi ha peewi jarama dendagal hettiyankoɓe haalirde nde no hannis ni ko hiiri ko walla ko fuɗɗen ko en keɓani hono musidɗo meɗen Alhaji Ali Ba gorko mo ɗal haya e jeeje ngo takkuro ko jaajiɗo meɗen e kala saaha to gonɗa en gonirɗa kala Seydi Ba ya wone jaam wona jaam kadi e dendagal hettiyankoɓe haalirde nde no hannirta ni en calmini wonɓe ɗo e ɓoggol ngol ɓe jaaduɗen guila e fuɗɗode ɗe gonɗo e katante leñol kan Bandou Penda sokhna Aminata Siré Bassoum salminama juurama en keɗaki dara makko eɗen gandi e waɗi tan haljo seeɗa ɗum no yettamo jarama so tawi o natinimo haala ko wedda e ɗon calminten honno mawɗo honno en musidɗo meɗen Ramatoulaye Mbodj mawni meɗen o salminama o juurama kono kadi bani meɗen debbo hono Thila Waddu kaji no mawɗo men dañƴe kobel onde kadi salminama yettama kadi jarama juurama wondude kadi musidɗo meɗen mawɗo men Mahmoudou Diop o salminama o juurama toon to sengo Facebook en calmini toon Tidjani Soñane kono kadi en calmini hono Beñu Ganna on woni Amadou Diallo gorko mo Baka Lamba woni toon to walalde golle makko jooɗi peewi en jetti hono Alhaji Amadou Ndongo jaadiri men yettama jarama golle makko jooɗi peewi ɗum noon wonɓe toon to www.agnamtv.com yewtere meɗen gasi ha laaɓi on jettama jarama wonno toɓɓere meɗen ko ladde anda ɓi moƴƴo ɗo e haalirde Agnam e yewtere men wiyetede Kirene Pirten ballal Jaaray Sall en jetti dendagal yadde meɗen e kala saaha yeeri kiri jaam